coftal ɓalli men Aissatou Ly coftal ɓalli meɗen Boliba yettama heeɗiɓe refi fulfulde on calminama on juurama on jaɓɓama yewtere coftal ɓalli men toɓɓe men alet hande nde ko alhaali kawdire nayaɓal timmode jahol Ligue des Champions ɗo e Afrique ɗum woni coupe CAF walla mbiyen ɗo e Afrique mo CAF ko wona ɗum ne ma en kaale haala coupe CAF nayaɓal timmode ma en jurno jaltude kawdire championnat ji goɗɗi ɗo e yoga e leyɗe Afrique yeru Mauritanie Guinée ha e Côte d'Ivoire Abdoulaye Diallo maran en hen ma en kiso ko wona ɗum kawdiri e cihilagu baɗɗi ɗe yontere e Sénégal Côte d'Ivoire Guinée Mali foof keeɓi kaw holno jiruɗon ɗum ma en keɗo jiyanɗe mon e kawdiral paɗagal hande hakkude Marseille e Paris ɗum woni PSG tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde ɗum noon bisimilla jaadeten e nde yewtere alet hande tedduɓe ko ñaamowo ñebbe Dieynaba Sow wonno a suusa korka min jiyanima yontere yawtude nde aɗa faami ko hulani nandare ma a suusa korka calmini heeɗiɓe kala calmini salmitimama Aissatou Ly a salminama seydi Sow min calmini kadi gonɗo e ɓoggol ngol on woni Yoro Mangara Seydi Mangara wiyama bisimilla ma e yewtere coftal ɓalli men calminama on juurama oɗon mbeɗa ñagano gon korka jaam a jarama Mangara min calmini kadi gollidiɗo Abdoulaye Diallo ko weltare kadi e bismadema e yaadude ma e nde yewtere eyyi ka jarama Aissatou Ly mi salmini Dieynaba salmini kadi Yero Mangara salmini kala heɗiyankoɓe refi fulfulde tedduɓe en payat e kawodire nayaɓal timmode Ligue des Champions ɗi joofi hanki kawdire nayi noon baɗi ɗi fof ko alhaali goto nani loggol hakkude mum e Simba SC tati gueɗɗiɗi ɗi gasiri ko ɓolum keɗoɗen jangtore Mamadou Diongasi Ba waɗani en ɗe tindodire e ngol lefol aranol nayaɓal timmode e ko yowiti e ngal kawrital Ligue des Champions Afrique yankewal feƴƴirno no sattiri hakkude ɗe diɗɗe jeetati tindodiral aranal ngal ko Dar Salam laamorde Tanzanie wonno ko waɗi hakkude Simba Sport Club e Al Ahli d'Égypte Al Ahli foolirno loggel gotel e kowal gila ko silma nayaɓo tindodiral ɗimmal ngal ko Lubumbashi woni ko sukaɓe Lamine Ndiaye ɓen TP Mazembe jaɓɓino Pedro de Luanda ko kowal e kowal ɓe sertiri hanki fayin ko Mamelodi Sundowns ngal diɗɗal Sud Afrique nawal tindodirno e Young African ɓe sertirno kamɓe kadi kowal e kowal e tindodira sakkitoral ngal ko Espérance Tunis jaɓɓino ngal diɗɗal Ivoire nawal ASEC Mimosa sukaɓe Julien Chevalier ɓen dartino fota ngal diɗɗal Tunisie ɓe sertiri kamɓe kadi ɓolum e ɓolum ko ɗum woni tindodire himmuɗe hino habba e nde yontere arore ɗo e ko yowiti e lefol ɗimmol ngal nayaɓal timmode eyo on woni Mamadou Diongasi Ba o yettama mataw noon kankone ko korka ka nangimo ono wiya Young African e Pedro Luanda Yoro Mangara koye ma paami loggi ɗi famɗi no fewi e nayaɓal timmode jahol Ligue des Champions Afrique hol taskoma hen an holno jiruɗa ɗe kawdire eyyi ko jiɗimi hen yiide wondi ko football Afrique santi seeɗa ɓaade so daari e ɗi dumanaji ɓennuɗi ko leyɗele wonɓe ɓe Afrique du Nord kamɓe ɓurno hen heewde par ce que ko safalɓe ɓe ɓurno heewde so wona équipe Maroc wonata ko équipe Tunisie walla équipe Égypte ngolɗo lawol so wona Al Ahli Espérance de Tunis équipe uji maɓɓe ɗi heewani on jii hen équipe Tanzanie équipe RDC équipe Angola équipe aji Afrique ɓaleɓe ɓe keewi hen ɗum woni ko William Mamelodi Sundowns ne woodi derbiji belɗi comme no TP Mazembe no fotatno équipe Angola par ce que kamɓe ɗiɗo dondi keerol woni no match gulɗo ɗum holliri tan ko football Afrique ɓaleɓe nen yaara yeeso duuɓi tati caggal duuɓi nayyi caggal a yiyatano équipe aji Afrique ɓaleɓe heewɓe sen tellima e quart de finale
non Dieynaba a haali ɗum ni mbiɗa équipe aji ɓaleeji ɗi nana fukku koyngel afrique na yaara yeeso en jii ko wayno hannde tanzanie ene lima heen diɗɗe ɗiɗi fof e nayaɓal timmode nde an Dieynaba a ndaari hannde nayaɓal jahol ngol holiɗen diɗɗe ɗaminiɗa ɓurata wawde tawede tan ɗiɗaɓal ngal ni heddi noon nayaɓal gartol pour andi artude tan ha joni to Yaro Mangara yandirɗo wonde gueɗɗe nana mbaɗa évoluer to banggue Afrique ɓaleɓe kono ha joni ene ngakki par ce que Afrique banggue hirnangue kam ene manki yiyede hen kadi ko foti no nayaɓal timmode heewani e loggi no foti hannirta ni henne ɗon kadi ene ngakki mataw eɗen mbawi ɗaminade tan e mattuji retour ɗi hunde wodano no yaari kono oɗo saaha kam ene ngakki hayso woni kam ko teska hen woni nane yaara yesso par ce que no wini ko waɗeɓe kewno yaade ngol ɓaleɓe nene jaaha hen no hannirta ni henne oɗo saaha kam teppe Mazembe hakkille men ene woni e mabɓe no fewi ene wondude a wi Afrique hirnangue yiyaka kono eɗen mbawi wiide teppe Mazembe hande ko ɓi Sénégal ardi ɗum kañum heblata ngal diɗɗal Afrique oɗon ni mo mbiɗon oɗon jogui hen ASEC d'Abidjan kamɓe de ko heɓɓe tawa ne woodi Côte d'Ivoire gonga ASEC nani hen kono ene ngakki ay so yi ko wayno Sénégal en kañum ene manki wadde ko sa ƴeewi leyɗele jawdi toon koɓe championnat ji mumen ɓuuri yaarude yeeso ɓe sabu hunde foof koye nder leydi e fuɗɗoto ha wawa yaarude toon hakkillam ene woni e teppe Mazembe oɗo sahani eyo yoro en jii no mbiɗani Afrique hirnangue ene hen Abidjan ASEC Mimosa nan hen goɗɗum kadi woni eltowo Sénégal o Lamine Ndiaye kañum eltata diɗɗal TP Mazembe mata hikka aɗa yi mata aɗa ɗamini Lamine ne andi Ligue des Champions Afrique o gañima ɗum e TP Mazembe o yeehi ko wiyete coupe intercontinental o nawi équipe o ha final TP Mazembe oɗo ɓe joue final hakkude mabɓe Inter de Milan mo Samuel Eto'o kanko ala ko gagnaki e nder ɗon ko wiyete Afrique centrale yimɓeɓe ɓe jejjitat ni o rewino Tonnerre de Yaoundé o waɗi toon Coton Sport de Garoua plutôt o waɗi toon doublé coupe championnat laaɓi ɗiɗi o gagni équipe baɗo no gonɗo to Guinée to Oroya ɓe mbayri yaade phase de poule Ligue des Champions Lamine Ndiaye dawiɓe toon rawane ko neɗɗo ganduɗo compétition oɗo gonɗo Ligue des Champions neɗɗo bawɗo ko watta ko ala to rewani e Afrique te o waɗani toon ko yimɓeɓe hayso yeehi ɓe jejjitama non yo mataw tan en garat han kadi e kawguel coupe CAF sabu ko hande kawdire nayaɓal timmoɗe ɗe puɗɗi e o sahani eɗen mbawi wiide Stade Malien e Dreams FC mo Ghana nana kawdira Nigéria ni kañum ne hawodiri e USM Alger joguiɗo desawal ngal hawi ɗum eɗen mbawi wiide Rivers United mo Nigéria hawi ɗum loggol gotol kowal Abou Salim mo Libéria kañum ne ma hawodiri e Berkane mo Maroc e yamɗe 19 ko nden yamde ne Modern Future Football mo Égypte kawdirta e Zamalek Abdoulaye mi aratima sabu ha joni en keddoto e leyɗe Afrique e kawodire baɗoje e leyɗe men hakkunde diwe ɗe sabu enen gownoɗen ko yuritade ko waɗata to Europe to ene hani kadi kaale ko waɗata ɗo ene e leyɗe men e Afrique Abdoulaye gadortoɗen hawnaki ko to Guinée Afia ardi e classement o hande ɓe kanno hawdirde kokoya eyi kay no mbiɗa noon tigi Aissatou hande so jamde 17 ni Afia ma tinodira e sor e wakkati kadi Kalum Star tawyay Milefse Kamung hanki Oroya e Sangaydi kippu kala ko loggol naadi wona noon kadi hakkunde Flamme Olympique e Wakiray AC kippu kala waɗi loggol Luba e kañum fooli e gagnant karew ka kawgel ngel no mbiɗa noon Aissatou ko Afia woni yesso classement cagande ɓe heeɓi toɓɓe 19 hikki ɗon kam sare toɓɓe 17 ko Flamme Olympique e 50 ay ko noon woni ka less classement Aissatou noon to Mauritanie ni FC Nouadhibou woni yesso classement o ko ngal diɗɗal ni
hawi as pompier hanki ene wayno eyi kawɓe loggi tati e kowal asduwan kañum esnim hay kippu o folani ko kowal e kowal hakkunde maɓɓe hanki asak concorde foli cemal loggi ɗiɗi e kowal heccanki noon ko notshot kings foli loggi tati e gotel ASC garde national classement ko Nouadhibou hikki yesso e toɓɓe capanɗe nayyi e goho hikki ɗon duwan toɓɓe capanɗe nayyi ko entu toɓɓe 16 e garde national toɓɓe 14 woni ka less classement o jarama walle hade min jarnudema Abdoulaye garen to Côte d'Ivoire sabu toon ni RC Abidjan hawi zoman mbaddi ɗiɗi gotel eyyi ɗum ko hanki waɗi caggal maɓɓe Stella Jamais Foli Lys Sassandra logole kowal so armé eyyi wawi stade mo Abidjan loggi ɗiɗi e gotel so Sol FC Foli Sporting Gagnoa loggi ɗiɗi e kowal Sporting Gagnoa nan sikku lelamande kañum nandi on kippu ɗon no fewi hande fewdo ɗo académie fade mona no tinnodirde hay kippu waɗanta Aissatou Loggol ma en gartu eɗin jaltuɗi si Allah jaaɓi si jamdi no gay yoni as dengel hawray e San Pedro Careo classement ko Racing Abidjan hikki yesso e toɓɓe capanɗe nayyi e tati hikki ɗon San Pedro caggal nde ɓe heɓi toɓɓe capanɗe tati e jeetati kales classement o ko Sol e toɓɓe 17 hikki ɗon Boaké toɓɓe 14 Aissatou Oli jarama Abdoulaye enen Sénégal e ɗimin tikkande ala hono tikke ma en gare moon sabu ma en jaalede ɗe fof sabu hande yidde amen kadi ko woni kawdire baɗoje ɗo en championnat ji lokoji ɗi kadi ene haale e nde yewtere sabu gownoɗen ko jewte men emin kaala e championnat ji baɗoji Europe kono ene hani kadi daren hande ko waɗete ɗo en leyɗe men Sénégal ma en gar Cameroun ma en gar leyɗe goɗɗe ɗe Nigéria Burkina Mali ha Niger fof mamin gar e moɗon Dieynaba a haali haala Sénégal joni en payat e kawdiri cihilago baɗɗe ñalaɗe leyɗe kewɗe kawdiri ma haw yonti noon kiisoɗen holko iwi eɗen kawdiri Sénégal hawi Gabon mbaddi tati kowal hawi kadi Bénin mbaddu woturu ɓolum Kalidou Koulibaly suutino kongi caggal ngal kawdiral keɗoɗen emin belti e ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi fof keɓe woni ko kamɓe cuɓi ko ɓuri himmude woni ɓe belto ko ɓiɓɓe Sénégal fof belti mbeɗe weltono hoorejo keso o emin keppi joddade e makko mamin mbaɗ fof ha o farnoro men hono min mbaɗiri ni e adiɓe mo emin jetta kadi Macky Sall e darde e ballal mum faade e men emin beltono hoorejo amen keso o emin ɗamini yindirde e makko ko pullo laamino joni ko séréer laami emin belti ko ɓuri jojjude noon woni Sénégal yaara yeeso wono leydi mawdi de jeeyi Afrique eyo on woni Kalidou Koulibaly ɗi kongi noon ko kongi weltare wonande Sénégal heeɓi hoorejo keso kono minen noon min nayorto komin nayorto tan woni Sénégal heeɓi kaw e dow Bénin wona Sénégal tan sabu Côte d'Ivoire ni hay sinno hawani Bénin hawi Uruguay loggi ɗiɗi goo mati ɗum firti yoro mangara ko ɗo e leyɗe ɗiɗi kam ene kebli kawdiri éliminatoire coupe du monde ma garoy mati ɗum firti tan ko ɓe pari yoro eyyi Sénégal no ɓe petatno Amiens match maɓɓe gadano hakkude maɓɓe e Gabon mi yehino ɓe marki bituji tati ɓeeɗa markani haydara match o noon Aliou Cissé ƴetti sukaɓe pour darde holɗum ɓe mbawi ɓe kolliri ko ɓe mbiyata ko cukalel so jungo mum laaɓi ne wawi rendude lahal kañum e mawɗo ɓe kolliri ɗum Mikhaël Faye marque but joɗɗo fettata ko Barcelone hay so tawi ko équipe sukaɓe o woni Côte d'Ivoire holliri kañum Côte d'Ivoire kamɓe Coupe d'Afrique maɓɓe gasani aɓe mbawi wadde match nul hakkude maɓɓe Bénin e pied Uruguay équipe ɓurɗo mawnude équipe aji aduna ɗi ay to coyniɗa Côte d'Ivoire fof kamɓe ɓe garat tan noɓe mbano ni e Coupe d'Afrique o Guinée équatorial fima mbaɗa éliminé Sénégal ƴetta coupe ko ɗum kadi ɓe kolliri e match ji ɗiɗo wallay mais noon ko match ji sehilaji enen ɗaminanoɓe kawo Bénin ɓe kawani Bénin
ɗaminama hon soɓe jeehi e diɗɗal bagal no urigé ni weɓata hawde ɓe jaaha ɓe kaw ɗum ɗum ene hawni Côte d'Ivoire no wani sifa muɗum ha joni waylaki saabu ko surprise no ɓe mbanoni e coupe d'Afrique ko ɗum ɓe mbaɗi bon ko ɓuri hen yurminare tan woni match cakkitiɗo mo Max Alain Gradel jouyi o marque but bojji ɗi e franchement oɗon ñalawma estato ndeysan yimɓeɓe fof ne keɓno ko muusi ɗumen baade kanko mo tawa e fettoɓe Côte d'Ivoire ettuɓe coupe d'Afrique laabi ɗiɗi 2015 et 2024 ne wodi eyo Dieynaba an holno jiiruɗa ɗum kawdire cehlago gadortoɗen ko Sénégal e Côte d'Ivoire ma en gara e diɗɗe keddiɗe ɗi saabu Mali waɗi ko yoɗi kañumne hawi ha e Guinée kam mataw ko wiyete score fleuve nana rewi diɗɗe ɗe tan ene fiya ɗumen ko adi fof Dieynaba Sénégal Côte d'Ivoire ko adi ko e Sénégal gadorɗen Sénégal sukaɓe hesɓe gari kadi pottal mabɓe gadi ngal en jii kam Sénégal mo jiɗɗeno waɗi sukaɓe kolliri koye muɗumen hunde waɗi fayete ɓe nani mbiwuji hay so woni ɓe mbaɗani score fleuve no mbiɗa guene ni ko ronka e Sénégal ko sa fotti emo mbawɗa fi ɗum kadi nelda message heddiɓe ganduɗa ene ko concurrent ji ma ɗum taki mais nde ɓe gari ha e Bénin hunde ɗeesi mankude seeɗa par ce que Sénégal ne fonno fiide Bene dari min potal mabɓe Côte d'Ivoire ko ɗon jimi gandu ɓe dari mais ha hande Sénégal ne wawno fiide Bénin fi ɗum piggal batgal fayida so wona score fleuve oɗon wawi hen ɓeydude e match uji ɗiɗon woni équipe baɗono Sénégal ni fettoɓe sa ƴetti 10 hen 9 ɗi koɓe hooroɓe e ne muusi seeɗa petta match uji ɗiɗi e balɗe tati taw aɗa hoori wona ko weeɓi ɓe ngannduɗaa ɓe ngona julɓe e équipe o ɓe keewani donc heddiɓe fof kooratno ko ɗum sayi ni ɓe mbaɗi match uji ɗi 20h30 taw ɓe kumtima kumtogol ngol noon nanat ɗum tan ko tandarma e seeɗa ko ɓe ñaamata seeɗa pour ɓe mbawa fettude paade sa ñaami kadi ha tigi a wawa fettude bat Abdoulaye meke ko ma torɓe ndeki ñamani mbiye yo ndok e dingiral fodde e waktu kam sukaɓe kam darima hen tantin hesɓe ɓe kam Abdoulaye anne eyyi Aissata mi yiyandeyam sa ƴeewi Sénégal hakkude maɓɓe e Gabon ko gonga sa ƴeewi sukaɓe hewɓe nadama e équipe on wano Sano wano Mikael hay ka ɓawo ko waynete ko darta ɓen défenseur ɓen sa ƴeewi ɗon kadi o addi o wayli seeɗa ko Abdoulaye Seck addano ka kanko sah wonno capitaine jon ko o wiide tan hakkude Sénégal e Gabon ko noon Sénégal andirano ka coupe d'Afrique ɓennuɗo yawtuɗo to Abidjan e Côte d'Ivoire sabu sa ƴeewi ko loggi tati ɓe waɗi loggi tati ɓe naadi hakkude maɓɓe ka dawal aranal coupe d'Afrique Côte d'Ivoire ko noon Sénégal yarno ko loggi tati loggi ɗiɗi ha ɓe kawroyi e Abidjan ɗum ko hunde moƴƴude sabu sa ƴeewi no yoro wino hay si tawi hewɓe maɓɓe hoorayno kono kadi sa daari Aliou Cissé no hutorino fijo e makko ɓen a taway Aliou joni ko gonga ko ɓeynata kon expérience no arde kono mo ƴettude kadi won risque ji nani Aliou o wonno yirde kanko mo jogino ko ɓennete cadre ɓenne uno ka kippu ko ɓen ɗon tan o alignano kono joni e yi Aliou no suusude aligna wano Michael Gourfa en wano Sano en wano hay Amadou Diouf ari e hakkunde Sénégal e Bénin nan Bénin ko kippu dayɗo no Dieynaba non ko kippu dayɗo sabu kamɓe wawi ko Côte d'Ivoire sa ƴeewi hay ka éliminatoire ji no wona ya taway Bénin ko kippu dariɗo Sénégal noon ala sago eɗen kay sa daɗi match ji ɗiɗi ko match ji waɗɗi fayda ɗum no wawi addande Aliou Cissé gartam e ko faɗɗen ko wano éliminatoire coupe du monde et coupe d'Afrique noon ene waɗi ɗiɗɗal gongal kadi dartingal woni sukaɓe Eric Shelbe saabu Mali kañum hawi Nigéria mbadde ɗiɗi kowal Nigéria yeehi hikka ha timmode kawguel CAN ɗum hono woniri no mbawɗa hol taskio mbawɗa wadde hen an Yoro Mangara mi arta e ma Abdoulaye mbiɗa andi aɗa yiiɗi haala Mali sa yiiɗi match makko kanko e Côte d'Ivoire
e coupe d'Afrique o yimɓe fof mi sikkuno Mali yahata final mbaade hannde o aɓe jogii fettoɓe bal waawɓe et puis Eric Sékou Selne haala ɗum yimɓe ɓe ɓe njala o wiyata que j'ai le meilleur milieu de terrain du monde man woni e haalpulaar kanko jogii fettoɓe bal ɓurɓe moƴƴude taw koye hakkunde terrain o ɓe pettata e aduna o mais ko haali ɗiɗo hay Yves Bissouma o noddaani ɗum hannde o Premier League Yves Bissouma ne bokki ne tawa e joueur uji ɓurɗi mawnude e championnat o ɗon aɓe jogii joueur ji et puis aɗa anndi pellital waawi huunde fof a yii football yimɓe ɓe ko bal tan gonoowo e terrain mais caggal bal oɗon ne woodi ko wiyetee géopolitique e hannde ko Mali wuurata ko ko wayno géopolitique ɗum ɗon waɗata sukaaɓe maɓɓe ɓe ɓeydoto jommo ɓe ɓeyda fulla ɓe ɓeyda fofof pour que Mali o yaaru yeeso te ɗum noon woni ko ɓe ngalaano saɗa ndaara aɓe meeɗi heɓde génération jooɗi Seydou Keita Mamadou Djila Diarra Sissoko aɓe joginoo joueur ji mawɗi Fred Kanouté mais oɗo équipe ne jogii joueur ji mawɗi aɓe jogii kadi pellital ngal noon nden ɓe ngalaano ɗum mataw ko e kawogel kano tan kaɓe keɓano chance Abdoulaye no yaawi sabu waktu o nana no mbiɗa noon ko yere walta kon ko état d' esprit ko gonga makko franciro wiyete état d' esprit maɓɓe on waylike seeɗa eyyi min kom yiɗno haalde tan yero haali ɗum min eɓata ɗum Mali sabu sa ƴeewi Mali ko kippu marɗo darde e fettoɓe wawɓe e fejude ballon hay hakkude maɓɓe e Abidjan nani Côte d'Ivoire aɗa wiyami Abidjan hakkilam nan Abidjan hay sa ƴeewi hakkude maɓɓe e Côte d'Ivoire ko français wiyata fait de jeu kono sa ƴeewi Mali darde maɓɓe ɗen ɓe dari ko waɗi fayida noon Dieynaba ma haw en ɓennat e daawal gongal ngal tan toɓɓere wonde nde ɗum woni kawdiral baɗowal hannde hakkunde Marseille et PSG ɗum woni ko innirte derby to Ligue Arno to France heeɗiɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen holi diɗɗal ɗamini ɗon heɓata kaw keɗoɗen garten wari fiyata Marseille ko Mamadou Ba huutotoɗo jooɗiɗo e Dakar. Ligue de France victoire pour Marseille bien 1 Omoyongo goto Iliman Ndiaye goto Mbappé marque goto ko Baro Diallo Kuwait Paris Saint-Germain ma fol équipe Marseille o sabu Paris Saint-Germain kamɓe goni tolno goho toɓɓe 59 e équipe Marseille o kamɓe goni tolno jeeɗiɗi toɓɓe 39 Kylian Mbappé ɗamin ɗen ko famdi foof ma loggu ɗiɗi yo ko guiɗo maɗa Hussein jooɗiɗo e Dakar no Olympique de Marseille hakkude maɓɓe Paris ne jogui ko yiyete victoire e 24 e Marseille ne jogui victoire kile 4 e Marseille oɗo ko 5 Paris fiyan Marseille Baro Diallo kawam an mbiɗa ko ma Paris lappo ma Mbappé natno 2 mi salima Ousseynou Tall anne ko Paris tottuɗa fabre Djiby Sow salima nani yo Djiby Sow salima jeeɗo holmo dokkuɗa favori sabu e waktu o gasi an holmo dokkuɗa ka parisien Abdoulaye an holmo nokkuɗa favori weeɓata kono mi sikko Paris ma fi Paris ko Marseille mi jinganta me kono mi sikko Paris Marseille ne dari oɗo saaha noon kono kam yoro an a heeɗima ko heeɗiɓe ɓe kaali ko hol yiyadema hen holmo jinganta oɗo saaha non mi jinganani hay goto mais sumeɗe haala wawɗo ko Paris wawimo mais aɗa andi match classique kañum e match uji goɗɗi ɗi gona gotum supplément dame woni ko ganduɗa an a wawa ɗum ni kono a ettoto ha mbawa ɗum addata match uji ɗi muusa hakkude mabɓe e Marseille mais gila no Qatar ari noon Marseille ko fi Paris heewani nden noon ko oɗo wawa fiya hande janggo oɗa fiya mais gila no Qatar ari koko wayli ñande ɓe poti kala ko Paris fiyata rawane noon Marseille fimo lawol gotol waɗimo éliminé coupe de France ɗum hollirtuma parfois aɓe mbawi koye match goto hande yesso seeɗa ɗo e minute aji 40 mi sikku mais so tawi tan sa daari kala petto bal Paris e fettoɓe bal Marseille ɓe ko français wiyata ko ils font pas le même sport ɓe jiida eɓe jiiɗa ɗum noon Yoro Mangara yettama e yiyande ma e haala ma waɗi fayida min jarnima ko garɗa tawtorede yewtere nde hannde
min jetti kadi Dieynaba Sow Seydi Sow Dieynaba Oumar Sow ko noon tigi hande ko weltare kadi e rendude plateau e o Yaro Mangara weltare no fewi eyo Abdoulaye anne a weltanama a yettama e ko gonɗa saram ñande foof aɗa wadda yam ndeɗo yewtere tedduɓe en jettima e kaddi ndi ononne on jettama heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe e karallagal ngal Malang Sonko e Adji Diagne ɗum noon min dokki on aadi ha yontere arore on jettama